min ñande fof mi yiyatno maçon ŋaji tan ne mon fof ne jogui tufere mum tan ne fawa e ciment mum tan ne yaaha mon fof ne fawa tan ne fawa min komi cikkunoɗo tan ñande fof ko ni mahirte après nde dañmi bagam tan nanmi hen mais après plus mboɗo naata hen plus mboɗo yiiɗa ɗum meccal ngal par ce que meccal ngal wona ko ganduɗa tan aɗa jogo brique aji ma tan aɗa fawnira fof en fait c'est une suite logique c'est une suite logique sa yiyat tan neɗɗo mon fof ne ko wawi ko attani aɗa wawi suudde pan ndiyam ɗam so wawa so woni an plus ta hauteur plus aɗa plus aɗa ɓeyɗo tawde plus si woni ndiyam ɗam ne ça devient lourd en fait donc joni made galle j'ai compris que made galle en fait ça dépend juste de la hauteur ma towode ma et ko joguiɗa ko et que to dariɗa donc c'est une simulation après minen on a besoin min cohli bon informaticien bon ɗum ɗon andi min e Sadio min gandodir par ce que made joni si wona tan jiiɗa made tan maaha fof en fait koye informatique waɗa basé c'est une simulation aɗa andi avant ni aɗa maaha aɗa andi galle ma no foti ciment mbatta hen no foti kaaƴe mbatta hen no foti leydi mbatta hen et combien ça va te coûter donc ɗum fof avant aɗa naata hen aɗa wawi fotude andude ɗum ɗon fof après pour mbawa fuɗɗade liggey ma ce que tubabe wiyata le projet avant d'entamer le projet il faut savoir aussi la valeur marchande du projet après pour rajouter les bénéfices mais ɗum fof après min pour objectif am en fait c'est joɗade ɗo wona joɗade ɗo henna c'est juste pour avoir une ouverture internationale mi anda partout dans le monde no min mahirta par ce que yimɓe fof ne gandi made Europe ɓuuri sadde que made Sénégal walla made Afrique par ce que ɗo sen Afrique minen min ganda janggol min ganda neige min ganda toɓo mo ganduɗa mi toɓa tan subaka kiidete gasara donc ɗum fof en fait il faut tenir en compte avant aɗa maha galle alors que Afrique ala ɗum ko ñande fof c'est la même chose c'est le même procédé il faut ganda étage uji ma tan ganda ko fondation ji ma ko mbatta hen ko no foti gasara hen ha luggere tan après continent mais ɗo henna c'est pas pareil donc expérience sa dañi ɗo hen expérience ça veut dire que sa yeehi Sénégal ne weɓema après sa yeehi Dapia par exemple wuram so min jeehi toon emin mbawi wadde château d'eau emin jogui déjà château d'eau mo ganduɗa guila nde jibinami toon tawmi donc château d'eau amen donc c'est sûr qu'il y a des travaux à faire et pourquoi pas un jour viendra que j'entame les travaux aywa a jarama Samba Kane ɗum noon kadi eɗen dutto kadi e Diawo no Sadio annene informatique way ko noon ɗum tan woni hannde aduna he saabu sa yi aduna o hannde no fusiri walla no ɓallodir ni ko informatique hannde en jii informatique avantage mum kono kadi informatique jogui avantage e kadi e désavantage joni noon holno mbawɗa serdirde ko nafata ko e ko nafata ko holno yimɓe poti jaggirde informatique alors informatique ko hunde bande complexe comme no mbiɗa ni ceerno waɗi avantage e waɗi inconvénient yoni hunde yo ko an cohluɗo ko an larta hono liggorta ɗum si informatique a falama ɗum liggorde nafamma buy sa falama vraiment liggorde informatique sa falama noon fiije informatique ko inconvénient ji keɓara hen par ce que ala sa laari internet ko ɗum e mbira miñiraɓe amen informatique so on joɗima hen ɗaɓɓe gandal jangge ko informatique wawa on ɗo hokkude sa laari ya 20 ans en arrière wona min keɓirano ni accès informatique hande a jotto galle ma ta internet a yara haydula galle ma mbatta foof jangga mbaɗa foof kono noon waɗi inconvénient parce que il y a des sites dedans il y a tout sur internet donc c'est vraiment aduna jaajɗo donc ko an andara hono palɗa warude utiliser informatique internet donc si a falama wadde utiliser vraiment natinde gandal e hoorema c'est vraiment c'est l'outil parfait sinon ko goɗɗum paaleɗa ka faala wadde ko boni fof noon nder informatique joni dal ko an larta hono mbaɗata utiliser informatique mais si waɗi utiliser il y a que des avantages dedans
ɗum hade heɓande am hade mbiɗen rokkude kadi musidɗo men Samba Kane tokar hay sanno werlo en konngol haade ko daabe naajo o haala e miñi ko anndi ɓe baaɗi ko joni an Sadio c'est vrai que seerat kono au moins c'est rassurant parce que ma hotto ganduɗa hakkille ma yet et aussi ganda aussi que to kalisma to mbatta ɗum a bonnani ewa ɗum noon Samba Kane ɗum noon daabiraɓe on nani goto mon fof ne jogui huɓere ɗene guuri ga ɗene kelte ga ɗene fewnde ga on dañi ingénieur mon mo ganduɗa ene wawi gollade joni so goto on jiiɗamo heeɓede goto mo foto wawata heeɓede téléphone wonande yimɓe yiɗɓe wadde ko mbatton ko yiɗɓe gollodirde mon e gueɗe ɗe mbatton ɗe haade koto gayniɓe jangɗele tawi on jiiɗi rokkude contact mo honno mbatton Samba Kane ici en France numéro mum plus 33 7 51 44 95 81 ou bien aɗa wawi jokkodirde Ceerno Yaya kanko kawam donc c'est pas un problème walla waɗen email ma kadi walla email am mamadouKane21@gmail.com mamadouKane21@gmail.com Sadio oui ɓe ndewa e ma walla mi hokka email am ko sadio diawo kole @gmail.com donc si neɗɗo wawi falama natude contact e am wawa kam ɗon winde walla rewa e ma inchallah a jarama ɗum noon Mamadou Moustapha sono jiɗɗa namdade haade maɓe yaade eyyi mbaɗani Mamadou Moustapha wi kono ɓoccitiɗo seeɗa ni kono Samba Kane annen ar wor ko mbiruɗa hen ɗo ko min hen baaɗi en e ɓiɓɓe maɗa gadduɗa ɗo hen holko mbawɗa haalde hen seeɗa keyne en e foof nana hen assalamu aleykum ceerno Yaya mi salmini bandiraɓe foof mi salmini Afrique naaɓe mi salmini Daabe naaɓe foof ko Samba Al Demba walla Samba Al Dayri walla Samba Djiba Hamid no jiiɗirɗon foof bon min jetta Allah noon min jetta ceerno Yaya garduɗo en o bon tawi ɗo henne kadi bandi amen debbo jonta ɗo hono Aissata Sy min calminama min jaara jam amakko gardumi ɗo noon ko miñam en baɗa men Samba Kane e monsieur Diawo bon deux ɓe mbaɗi noon goto mabɓe fof waɗi bac plus 6 donc o wiye ko ingénieur informatique o wiye ko ingénieur génie civil en bâtiment e voilà koɓe kaali ko ɗum tan woni ligguey mabɓe eɓe tinni noon ɓe gari ɗo henne ɓe mbaɗi ɗo 6 ans sans probléme ɓe gaddanani min ɗo koyere ɓe gaddanani min ɗo henne probléme majeur voilà goto fof rewi hen jangde muɗum ha yettiɗo joni noon ne ƴeewa liggey so dañi ɓe ɓuuri yidde kadi ko wodde Sénégal ɓe liggodira e Sénégal naɓe wonɓe toon ɓe ko wayno hono immigré ji kadi yahoɓe ede maaha to Fouta en to Dakar en fof eɓe jiiɗi jokkodirde e ɓen kono kadi eɗen jetti Allah tan yimɓeɓe kadi kuccanani kadi ko way noon kono eɗen ƴeewa tan so tawi kamɓe kadi soɓe kooti eɓe daña toon liggeyal no wayi wade foof ɓuraniɓe kadi jooɗade ɗo henne par ce que koɓe haɓɓuɓe bagage uji mabɓe ɓe jiiɗi yaade ɓe jiiɗi noon kadi ko wadde sensibilisé yimɓeɓe so tawi goto hen fof ne yiiɗi maade ne yiiɗi jokkodirde e ingénieur ha no bâtiment muɗum darori walla ha no société muɗum informatique darori ɗum fof kadi ɓe jogani ɗum moyen eyyi ɗum noon eɗen jetti Allah tan kamɓe kam ɓe mbaɗi wargal mabɓe no wiiteno ni ha yettima ɗo hen eɓe celli donc koɓe sukaɓe goto fof ɓe hakkude 26 ans 27 ans donc Allah jarama on jarama ceerno Yaya nene Allah jarama a jarama a jarama Samba haade men seerde holko mbasiytoɗa sukaɓeɓe sabu so tawi neɗɗo woni suka woni jarowo e saaha mum woni kadi jangguɗo holno foti waɗirde renirde hoore mum waɗirde capturé aduna mum e saaha mum ha gueɗe mum fof mbawa rewde lawol ɓe kamɓe kam vraiment ɓe gaddanani min ɗo caɗele guila ɓe jetti ɗo ha jooɗi ɓe gari ɗo henne koɓe pamɗi bon eɓe curga kono noon kadi goto mabɓe fof ne andi ɗo yaɓɓata ne andi no yarata ɓe wappani kayiji muɗum saabu aɗa andi jangde ɗo no wayi musde a yii sukaɓe ɓe no jangguirta ɗo henne ni wona debbo hen walla gorko hen kono eɓe muñi hen heegue ɗom ko foof
ɓe mbaddi hen ɓe mbaɗani redoublé ɓe mbaɗani haydara ɓe mbaɗa cartonné ha goto fof heeɓi diplôme muɗum foti hebde o e ndir duuɓi 5 ndir duuɓi 6 bannoɗo hen duuɓi 2 watti ɗo duuɓi 4 bannoɗo hen hitande watti ɗo duuɓi 5 heeɓi diplôme muɗum avec succès. Alors donc état o e hoore mum waɗi reconnaître que c'est des enfants qui ont leur diplôme à haut les mains. Donc ɗum ne kadi minenne min beltiniɓe ngal banggal ɓe gaddanani min ɗo hen noon caɗele kadi ko woni ɗo e leydi ko saabu ɗum neɗɗo yetto tan fola andi ɗo ko fola ngoni heewi debbo naata ɗo fola walla gorko naata ɗo fola ɓe mbawno rewde tan e ko woni ɗo ko jibina ɗo henne ko ganda ko tubakoɓe ɓe ndewa hen ɓe goppa min kono ɓe goppani min guilden ha joni ko minen gondi haɓe keeɓi diplôme aji maɓɓe soɓe keeɓi liggey ɗo ɓe liggo soɓe keeɓi liggey Afrique ɓe liggo kono ɓe gaddanani min hay caɗele goto gay ɗum noon min kala noon ko Samba Djiba kañum haalanoɗo e dow inde sukaɓeɓe kamɓene kadi min mantaɓe alaji Mamadou Moustapha so wonko jiɗɗa ɓeydude hen haade Samba Djiba uddude ewa kadi e wasiya muɗum alaji Mamadou Moustapha anani ɓeɗo sukaɓe kamɓene ɓe jibinaka ɗo e ndiɗo leydi ɓe mawnani ɗo e ndiɗo leydi ɓe janggi koto Sénégal to ha gonma fof heeɓi baccalauréat mum ari ɗo addi bourse mum janggi ha timmini gueɗe mum holko mbawɗa hollude adden holko mbawɗa haalde an ɗo ganduɗa ɓiɓɓe ma ko ɗo jibina kañumenne ko ɗon janggi holko mbawɗa wasiyade ɓeɗo sukaɓe eyi ko adi fof ceero Yaya mi salmini on mi salmini kamɓe imsaɓe e habrirde nde mi haala maɓɓe ene weeli no yurmini nde tawno koɓe kaalata ɗo ko ene walla surtout ne walla minen wonɓe ɗoɓe kadi kala keɗiɗo gonɗo ɗo henene ma nan ko ɓe kaali ko ma waɗi muɗum kadi gartam moƴƴam nde tawno ene moƴƴe e meɗen waaɓi dañi ko ɓeɗo ko wiyete ko tan hunde fof ko kiram tan heɓata woni ɓe mbi ko kiram woni ɓe mbi ko heɓata tan ko kiram heɓata tan ko wiide no wona nebbi kono ko heddi ko fof kiram en heɓa hay so yiɗi wonde wali kiram en heɓa ewa ɗum noon mi weltanima on no feewi e kadi no mbiɗon ni kadi miijoji jogiɗon ɗi kadi minne miijam ko hono noon tan tinnuɗe ko dañƴon kam gandal moɗon ngal kam tinnuɗe no mbaɗɗon fof nawte ngal to meɗen to nde tawno ko ɗum woni nafoore meɗen en ngala toon gande ko ganduɗa baaɗe dani ganduɗen tan ko no mbiɗon ni pina subaka tan mo ɗiɗi maade min nodda mbaɗo no mawnam jamguel tan yo mahanam ɗo huɓere maha wiya janggo kadi mi daña hunde wiya mbaɗa waɗa étage tawa noon gowrodi ɗi no mbaɗirimi ɗum ni wona noon foti waade en jii ko wayi noon ko heewi men daw ko raftande nde men daw hedde nden yeeɓi rapportage goto o toon e Sénégal to jammil ɓe jonno koɓe jeeya balɗo otage o yane dow mabɓe kamko koɓe jeeyanoɓe maayi ɗum kam mi yi ɗum ɗon enen ewa waydani vraiment ene moƴƴi ha maayi e wonnoon ko mahata toon ko kadi ko miskineɓe masiŋeɓe heɓe nan toon jangdumen ko jangde ni tan ko miskineɓe ga noddi joomum tan a wi ar mahanam ɗo huɓere alay sago rewatama ewa kono noon kam ononne ko gonɗon e dow muɗum comme tinnuɗe kadi yo Allah wallu ɗum tan jimmi ɓeyditanaa toon hen on jarama ɗum noon alaji Mamadou Moustapha a jarama annene kadi ayi wonɗo cukalel jibinte Allah rokka ɗum gandal rokka ɗum neeɓi won noon so tawi ummimo juuɗe moƴƴe ummimo e needi moƴƴiri ummimo e babiraɓe neewi yummiraɓe neewi ɓe ganda koto men goni so tawi sukaɓe jofnama ene gandi tigui ko riddi ɗumen ko tan ko jagga ɗumen poftotako annene kadi machallah sukaɓe ma ko noon mbayi emin jettanaɓe Allah nomin jettinata ɓeɗo sukaɓe Allah Samba hol duwaw mum wotoɗa en beele bandiraɓe ene mbawa hawrude kadi holno miijotoɗa sukaɓe men e daabi eɗen gandi école daabi jibinani ko heewi no feewi e coñci e kono noon itta hande sukaɓe tokosoɓe arɓe ɗon ɓe ha tengte rawani en jii heɓɓe bakkaji ne keewi heɓɓe brevet ji ne keewi ɓe sikki tan ñawnogal jaggunogal ngal kan hanɓe mbanno ha yimɓe adana ɓe donki heɓde ɓe nana ɓeɗo kam nana ɓoccito holko mbasiɗa cukalol men gon kon to e jogolɓe heeɗade oɗo émission ɓe ganduɗa ko sagata men sukaɓe men ɓiɓɓe men mbaɗi ɗum yeyi mbiyami tan ceerno Yaya ko yo Allah newnan en yo Allah en suɓannoro en moƴƴere yo Allah wallu en kadi sukaɓe ɓe kadi jaara yeeso tawata gonde diine l'islam yo Allah duncani en bidaji gonnoɗi gila ko ɓooyi ha sukaɓe ɓe kadi gummo so jaari so banggue arabe so jaari so banggue France tawa ko métier baɗi ni henne kadi ene moƴƴi saabu ne nafa ene nafa wuuro ene nafa leydi ene nafa monde entier donc eɗen ñaago Allah tan kadi yo Allah fewnan en ɓesgu ngu ɗo mbimi wimi e wimami e ɓi julɗo ɗo woni foof
so jibinama eɗen ñaago Allah yo Allah fewnan ɗum laawol ngol beccal jangge fof kadi yo